محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمدا musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gounas TV e hettiyankoɓe radio Daka FM calminali teddude fewde moon kala ɗo mbawɗon tawede johli ɗi ko yettude Allah no fewi noon ewɗo saaha eɗen tawe ɗo e Daka mo ganduɗa ina wiye ceewal law ko yettude Allah no fewi noon Daka o daɗɗi hanki e gardugol ceerno men ceerno Amadou Ammar Ceerno tawi kadi ko enelal khalifa tedduɗo o ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba eɗen joddi e ceerno men ceerno Bassirou Ba mo ceerno Habibou Ba mo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba radiyallahu taala anhu ko kanko woni mo joddiɗen ko yettude Allah no fewi noon so tawi en kuccodiri e makko en mbawa dañde ko heewi ko fewti e dental ngal ko eɗen naftoro ko ɗum woni sababu ndeɗo yewtere dokken ceerno salmina bandiraɓe caggal muɗum kadi namdal ngal wonata tan so hawrite welede jeyɗo holigonde ceerno mawɗo kadi ceerno mawɗo no lelniri juɓɓudi wuuro ngo ni sunna o e dendagal gueɗe ɗe gandantuɗa no lelniri ɗum ni ma artan enen ɗum noon ceerno bisimilla min dokkuma calmina bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh calminama on juurama on jettama no fewi woni onon Daka FM mataw mi rawna calminal ɗe moɗon tan e dendagal julɓe dendagal tijaniyankoɓe e keeridi dendagal kadi dental ngal e keeridi muɗum e gardagol ceerno men jinnaɗo men khalifa men hono ceerno Ahmed Tidiani lamto Cheikh Sadidine Seydi El Hadji Mouhamadou ibn Saïd e dendagal seeremɓe muɗum no mbiɗa ni Daka kam ɓay ko gonɗen ko e Daka kadi mbiɗa ko yo won ko kalmi e ceerno men Seydi El Hadji Mouhamadou ibn Saïd haaldemo ne satti sattani ne satti haalde haqiqa makko sattani ko gulli ko fof woni ko e peñci mon fof o yehen yitere muɗum ɗum waɗi haalde mon satti sattani kono itara alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jetta noon ceerno men jinnaɗo men khalifa men mo garduɗen ɗo hono ceerno Ahmad Ammar kanko garduɗen gimmoɗen gila Madina ha ɗo eɗen gondinimo ko ceerno moƴƴo ɓuuɓɗo mbeeɗu lomtiɗo ceerno e fof alhamdulillah omo timmi kam fof noon ko ni e mbayi ɗum waɗi eɗen jettamo hen eɗen jaramo hen kadi eɗen duwanomo hen nde Allah sembinaɓe kamɓe fof ɓe ɓooya wallude ceerno e dara nde ɓe daari wallude ceerno nde Allah ɓooynaɓe hen ɓe ɓooya dusde ceerno kadi ɓooya nelde ɓe garta e muɗum yo Allah waɗane ɗum sabu barke Allah en laaɗo muɗum nde tawno no mbiɗa ni ceerno men Seydi El Hadji Mouhamadou ibn Saïd so tawi woni aɗa yiiɗi yewtudemo alay saago en mbawa yewtudemo en duttaki caggal seeɗa sabu ceerno an namdiɗa kam ene jogui ceerno Mouhamad Saïd ene jogui noon ceerno mo ganduɗa ma ko Mouhamadiyatu ko enen noon kalten ko ceerno Mouhamadiyatu e Ahmadiyatu ko on jiɗɗen haalde oɗo noon Mouhamadiyatu Ahmadiyatu ko o jibini ɗum ɗo fof ɗiɗo dakaji ko on ɗum jibini ngoɗo fergo ko ɗum jibini fof ndeɗo moƴƴere ngal teddugal fof wona ceerno Seydi El Hadji Mamadou Mouhammad ɓi Saydou ɓi naggam ɗum kadi ene woodi eywa ko teddugal won toon eywa ko moƴƴere won toon ko barke won toon kono wona toon garɗen ko e Cheikh Sadidine Mouhamadiyatu o gonɗo e nder Ahmadiyatu ene gollo ko on gonɗen e haalde on noon so woni eɗen jiiɗi haaldemo en duttoto caggal seeɗa en ɓay noon ko yewtere radio welani junnade kono en dottat tan en dabɓiɗinto tan e yewtere nde no wayata ni ko adi fof ceerno men Seydi El Hadji Mouhamadou ibn Saïd nde ɗo hunde gila omo woni suka mawɓe ɓe fof
kala mawɓe ɓe wonduno enen gandi ko yadata enen gandi sifa makko enen gandi o woni ko e heblede e ko yahata ko e khalifagal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam sabu nde o ari to ceerno men ceerno Yorobal to Guijulon on sa omo yara e 18 ans makko o tawi ko ceerno Yorobal wa ɗuhima masalan natti yiide ko moƴƴo ko jiyaɗo Allah moƴƴo gando o mari jokkude ɗon gandal ceerno Yorobal ne yiɗimo gilli ceekɗi aada yiɗi ɗon noon ko khalifagal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam gongal e heblede e makko gal nde yimo tan andi faami woni tappimo e sara muɗum o woni ɗon fodde hitande kono ko ɗon Allah teddinirimo yiide nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ngas gila omo jogi ɗin duuɓi nde on rutti e joomum o fayto ceero hamme baba talla nde o yettinde kadi on ne kadi ko noon jaɓɓorimo ngal jaɓɓungal jaɓɓimo nden yidde wondiniri e makko e ɗin duuɓi o wondi em on duuɓi jeetati kono hakke ko ceero hamme yinnomo wiyannamo ko Muhammadan ene yiɗimo gilli ceekɗi aada so yehino seeɗa no sanɗaji kirdanno e nder wuro ceero hamme abbotonomo artiriyomo ceero hamme ko neɗɗo deeɗiɗo neɗɗo mo ala ɗemgal no feewi kono kanko ceero hamme haale makko ko heewi eywa janngo hanɗo ko jogori wonede ɗum waɗi kanko ceero men Seydi El Hadji Mamadou Ibn Saïd no ceero hamme wayi e makko ni wona asko wona pour dañal wona pour ngalu wona pour hay ala ko khalifagal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam gongal heblede e makko ngal ko ɗum ceero hamme jaɓɓi ɗon ko ɗum ceero hamme yiiɗi ɗon ko ɗum ceero hamme wondini ɗon kanko ceero men Seydi El Hadji Mamadou Ibn Saïd on ceero hamme baba wi wonde on ceero hamme baba wi wonde duuɓi makko 40 kala dewɗe makko tewmo harmi jeygol e ceero hamme baba haali ɗum o haalnuno ɗum ko ceerno Hammadi Coumba on nde ceerno feri caggal mum on ferani ceerno sincanimo wuro wiyetego Missira e ceerno Hammadi Coumba kamɓe gonduno to ceerno hamme baba alhamdulillahi rabbil alamin o wondi e ceerno hamme ɗiɗon duuɓi jeetati e on sifa ndo immi ɗon e raɓɓidinde qissa o ari to Madina Seydi El Hadji Ali Thiam walla o ari Kolda Alaji Ali tawima ɗon o yi Alaji Ali o yi sunniyankagal muɗum o yi teddugal mum o yi moƴƴere muɗum o yiɗi ɗum gilli ceekɗi aɗa fof makko heddi e Alaji Ali hay nde o yahata Fuuta taw ɓernde makko nde ina to Alhaji Ali e raɓɓidinde qissa tan nde o rittude Fuuta o ɗaɓɓiri ceero hamme ferande Alaji Ali Thiam on jaɓanimo o ferande Seydi El Hadji Ali Thiam Seydi El Hadji Ali Thiam o tawi ko ene jaɓɓimo jaɓɓungal ngal neɗɗo ene jaɓɓo ceero mum fof de onne kadi Allah ene andini ɗum hono no Allah andinirno ceero hamme baba en e ceerno Yorobal en ko woni e ceerno eɓe gandi o woni tan ko e heblede eywa keblu khalifagal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam woni heblede e makko kadi won golle gonɗe heblede e makko Alaji Ali noon omo jeeya e teddiniraɓe eywa ɗen golle eywa omo jeeya e teddiniraɓe ɗum omo faami ɗum omo andi ɗum kadi omo andi ceerno ko garowo saabu o haali ɗum nde ceero yetti nde o wi soɗon teski duuɓi jeetati duuɓi caggal ɓenniɗo mi waɗi ɗo sadakejam o wi on tesaka mi aha emi teski kay o wi nagotonomi Allah ko nde oɗo hankadi ne ara eyyi Allah noon addimo wadde Seydi El Hadji Ali Thiam en andimo Seydi El Hadji Ali Thiam o yeehi ha o wi ceerno mi wondinimama guila aɗa ganguel Alaji Ali ko jeeyaɗo Allah kawnir waliyaga makko ngal ene hawni o wi mi wondinimama guila aɗa ganguel mboɗo wondinima o haali fimdeji ɗi ene holla ceerno omo wondini ɗum guila ganguel ɗum noon ko hunde hawnide no feewi o wonde Seydi El Hadji Ali Thiam e on sifa e ngal teddungal Alaji Ali ne yiɗimo gilli ko ɓuuri cikkarama hata ko neɗɗo ene yiɗa neɗɗo ene wattima e mum battugol kawnigol ceegol aada nde o yetti nde Seydi El Hadji Ali Thiam ƴetti fof mum tottimo watte juuɗe makko hay imamagal ngal joginoɗo ɗumo ewa ƴettita ɗum tottimo ƴetti galle muɗum fof watte e jungo makko haalino haalullaji tiiɗɗi Seydi El Hadji Ali Thiam wi ceerno Mamadou janggo yawmal qiyamati kala nde portumi jungo ma mi tawani hen so woni so mi tawa kala mo mi tawani hen haali anda ɗum on Seydi El Hadji Ali Thiam enen jiɗɗen tan ko haalde ceerno
ɗo rewda e teddule ɗe Allah waɗanimo e no ɓe kuufiri ɓeɗo jeyaɓe no ɓe kuufiri teddugal ngal ni wona mere ala ko khalifagal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam gongal heblede maggal ko ɗum woni e huufede ko ɗum woni e gollede makko hano ceerno Ahmad Baro immori Mbour ari tawimo Kolda ɓe gondino balɗe sappo ɗe ɓe gondi ɗe waɗe makko ko waɗate makko yeehi ɗum ɗo foof ko heblede caggal mum o wondiri ceerno Ahmad Baro kadi duuɓi hankadi ne woni ko on wayti nde Alaji Ali rutti tan o sincoyi Madina caggal mum o jokki wondude ceerno Ahmad Baro hano ceerno Ahmad Baro kañum ruttori ni ɗum ɗo foof hollata tan ko teddungal e gueɗal e moƴƴere e gueɗal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e heblo ngo wongo e heblede e makko woni ko yaharɗo ko ɗum wonno heblede e makko ɗum noon nde Allah newnanimo o yeehi o sinci Madina hankadi dendagal mo ruhu mon jeeya e makko nde o noddi Allah dillini ɗin ruhuji foof ɓe hen gabbimo tawimo Madina ɓe hen ne jettinde o sincani ɗumen guure ɓe hen o nawri ɗumen e ɗo nokkuji mumen ɓe hen keddiɗo gonno ene gondinimo ɓerɗe muɗumen hankadi ɓe hen o waɗi ɗumen e guure mawɗe ɓe hen o nawi ɗumen caggal leydi omo continue ko golla e makko ko omo gollina ɗum kankone makko Daka noon woni ko jiita ɗo ko ene jeeya ko omo sembinoro e golle ɗe o yahata ɗe ɗum ene jeeya ko ene wallamo ko yahata ko Daka ko kanko heɓi ɗum to Seydi El Hadji Ali Thiam e moƴƴere mum e barke mum aywa to hadara nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam omo sembinoro golle ɗe o yahata ɗe Daka ari sembinde ko golle ɗe ceerno yahata ɗe ɗum waɗi ɗiɗo dakaji jogui oɗo sembe ewa jogui oɗo neesu kañum Daka so wiyama Daka ranne anda e miijata ɗon ko Cheikh Siraji Din kala Daka haala hayso ko France hayso ko Amérique hayso ko ɗo wawi yiyede Daka foof miijete ko dental ngal ɗum wadde ko dental ngal jeeyi ɗum ko cuɗari dental ngal ko dental ngal woni e gollirede e nder l'islam e nder diina l'islam oɗo ɗum noon so Allah rokkima jeeyede hen e so Allah rokki teddinirima moƴƴere mum e teddugal mum enen en dañi no jettirɗen Allah en dañi no jiɗirɗen en dañi no ɓeydorɗen yidde en dañi no ɓeydorɗen sembirde en dañi no ɓeydorɗen ko gasata ɗum noon ɗum foof eɗen dendina ɗum foof eɗen mbaɗa ɗum hadiya nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam dennagal Daka o guila araɗo ha ɗi Dakaji baɗaɗi ɗi foof ha ɗo kaldammi e maɗa ɗo foof dennagal ko gollaɗo e moƴƴere e teddule e barkeji foof eɗen mbaɗa ɗum hadiya nelaɗo sallam no ceernajo heewide ni eywa dennagal ko gollaɗo e dewe Allah foof eɗen mbaɗa ɗum hadiya nelaɗo sallam en dewra ɗum Allah en dartir ɗum weeli Allah e weeli nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e welede ceerno e seeremɓe muɗum eɗen ñaago Allah tan yo Allah rokku en wattude ni mo wuuri kadi ononne yo Allah heddu on e rokka on sembe e ko jahaton ko adda moyeji adda yaajede adda uditare ha mbatton yaade Amérique taw ko onon mbaɗi biyeji moɗon ewa mbaɗon toon interview ji moɗon garton taw foof koye sembe mon Allah ne wawi ɗum yo Allah waɗanon ɗum inchallahu rabbi beltima no fewi caggalde ceerno mawɗo sinci wuuro teddugo Madina Gounass a haali o noddani hay goto eko yimɓe ɓe jii diine o jii sunna o jooɗa ɗum so tawi no perɗo ari holno ceerno jaɓɓortono ɗum kadi holko manam jinmi wiide ɗon to banggue perɗo o holno bismorteno ceerno men Seydi El Hadji Mouhamadou ibn Saïd ke en sukaɓe kono noon nde tawno kanko ko gollanno ko l'islam ko golli ko foof hay hunde ala ko moggini hen foof woni ko e pinci e kala jibinaɗo o tawata ɗum kadi kala jibinaɗo so yiiɗi haalde ne wawi haalde eyyi so yiiɗi haalde tan haalat saabu tawata ko ene golle ala hen ko mogga ala hen ko suuɗa ɗo kam kadi ene yewte mawɓe ene jewta ɗum ceerno men Seydi El Hadji Mouhamadou ibn Saïd neɗɗo so ferino eywa hitande arawanire nde kam kanko e Madina foof ferɓe heddiɓe dendanno e wallude on ha darno koyɗe so darni koyɗe hankkadi no wiya hankkadi caggal hande noon walla caggal hikka wat feere annene mo wuuri taw ko an wallata woɓɓe taw wona aɗa heddi e wallede ene jeeya so jomum ari e ko wasiforo ɗum waktu woto daɗe jama o caaliki yamirore ɗe perɗo jama ka
caliki yamirore nde caliki ko sharia masalan kala maslahaji maɗa e gurnam ma maslahaji kala dendagal gurnam maɗa woto jaɓɓi yaltude e sharia kala ko aɗa golle hen ko diwti gandal ma addu ɗum caali ma tawɗo sharia wallodire e maɗa no aɗa wasira yaltude e sharia e golle ma ɗum way o wima caliki sabu toon ko sharia won toon o yiɗi tan ko fawde yimɓeɓe kala ko yimɓeɓe ene golla yo fawo e deftere Allah e sunnanillahi sallallahu alaihi wasallam golle ma fof kala dendagal perɗo yo faw golle mum e deftere Allah e sunnanillahi sallallahu alaihi wasallam jomum noon teltade sa renaki ene sattira ɗum kono noon sa rendi e julɓe gurnam maɗa ɗam tan ɗum sattirtama ɗum woni caliki o wi yamirore ko ɗon pittali ɗi nehete toon pittali ɗi nehete ñobbe haadi ɗigga neɗɗo o ɗiggana l'islam aywa o moƴƴana l'islam hande so l'islam wi jihadi taw on pari neɗɗo ko ma fittanoma ñobbe e l'islam daña sens ñande fof jihadi dari wawde notade ɗum no poɗɗa ɗum notorade kono neɗɗo so tawi woni a nehaka e ndinnedi sa renaki so jihadi darima ko heewi ko ɗon perdata sabu ma won nanguiɓe ɗum bolle puyɗe ma won nanguiɓe ayi o jodaka ay madinaɓe wona yi ayi no ɓe gardi ayi o kawis ɓe gimmodi ceerno Ahmadou Ammar ko guila Madina fodde otoji 16 nde ara ha Daka Pakuru ceerno Ahmadou Ammar wiɓe aha to faya to noon ne woɗɗi joni noon kala ɓay ko ɗo haaldano kala jiɗɗo mi acciti ɗum kono kala jiɗɗo wawde ɓennude bisimilla muɗum ay holko ɓe jaabi ɓe mbi ceerno min gaccatama min gaccittama minen jaltide ma Madina min nawtuma ha Madina aɗa andi ɗum ko pellital waɗi ɗum e jihadi waɗi ɗum ko fewnede waɗi ɗum eyyi ko fewnede jomumen ene paari ene totti pittali ene totti jawɗele ene totti hunde foof l'islam ene jara ɗumen hunde foof sa Seydi El Hadji Mamadou Moussa on wiye nde ɗo hunde o wi hunde nde ɗo o wi alhamdulillah rabbil alamin o wi Allah ne waɗani ngal ɗo dental o haalanno ko faydu sani o haalanno e gadamul faydato o wi ko sa huccitani mum o wi huccita e ma sa jaɓani huccitimma e mum huccita e ma sabu aɗa yiiɗo yimɓe ene hawma ɓeeɗo pellital ngal ɓe jogui ɗum ɗo aɗa yanana oɗo so arti tan e ñawore tan peewal muɗum ene hawma no fewi kono sa yi pellital ngal jomum jogui e nde ɗo moƴƴere e ngal ɗo teddugal kadi hawma kadi ɗum waɗi anda tan ko hunde heblade e to guila to ruhu mum ɗum hebla waɗa e mum tabitiri noon ko noon no jiiruɗen ɗum noon ko kalɗa ko ni ceero jogitiri dental ngal jamaka caliki e yamirore nde tigi jaram no fewi ceerno Bachirou min jettima Seydi Ba ɗum no musidɓe tedduɓe en paami gonɗo ceerno men seksiraji diine kono kadi no jaɓɓortono yimɓeɓe tuma nde sinthi wuuro teddugo Madina Gounass ceerno to wattanto so tawi won wasiyaji ɗi gandantuɗa aɗa jogui fewde dendagal julɓe foof kono kadi aɗa jogui fewde dendagal dental ngal foof kadi tengti ɗon e wuuro meɗen teddugo Madina Gounass eyyi min wasiyam mo mbasiyotomi yimɓeɓe tan yo yimɓeɓe tinno ɓe cemba e yamirore ceerno enen madinaɓe kala ko ganduɗen ɗum ɗo ceerno ene yiiɗi ene yamiri tinnoɗen hen cembene hen woto jaɓen hay hunde falo hakkude men e muɗum kala ko ganduɗen ceerno yiiɗa yamirani saabu ceerno kala ko yiiɗi o yamiri koko yiiɗa yamira e deftere Allah e sunnanilaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam on masalan koko hawri e deftere Allah e sunnanilaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ko yiɗani o yamirani koko hawrani e deftere Allah e sunnanilaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum noon so tawi noon woni an ko on ceerno daƴƴa nafara ma tan ko jabde ko yamiri e hattade ko sali ɗum ko wasiyam e ɓiɓɓe madinaɓe foof surtout ɓiɓɓe julɓe foof kono surtout madinanaɓe zaman koko yahata ene waylo zaman ene yahane waylo neɗɗo noon kala ko omo gollira yo gollir hakkille makko ayi hay wawde nanande moƴƴo mum wawde nanande ɗum ene namdi haqqilantagal
sabu hande sa yi won ariya won e yimɓe ceerno yamira hunde joom en mbaɗa hen dengi ɗum ko ella yamirore ceerno fotani wadde hen dengi surtout madinanajo dengi fotani wonde hen ɗum noon ko wasiyam o mbasiyoromi ɓiɓɓe madinanaɓe woto ɓe mbat yamirore ceerno dengi si wiyama ceerno de wini ay mawɓe ko noon mbano aɗa neɗɗo ne immi yaaha jeere o nana ceerno wi joni o heɓani yettade caali ceerno wini on ceerno wi o yettoto galle makko taw bom wona caali immi de ko jeere o immi omo duggoyi wooda mbiɗo min de ko caali gimmi mi nani de ceerno wini ko on ceerno wi o yettoto galle makko kadi so yettimi kadi yimɓeɓe jaɓɓira noon kono hande ɗum ene ɗeɓi perdide yimɓe seeɗa ɗum ne kadi ko ma yimɓeɓe mbatta hakkille no feewi e ɗum ɗo dutto e muɗum no feewi ko enen ko toon tan woni dañal men ko toon woni ɓural men ko toon woni daɗal men ko ɗon woni fof meɗen so tawi tan woni en guetima e ruttade hen e darade e gon felo tan en ɓeydoto dañde en ɓeydoto hisde en ɓeydoto malede eɗen malana kono en ɓeydoto malede en ɓeydoto moƴƴirede en ɓeydoto moƴƴanede yo Allah wallu en e muɗum ko heddi ko aduna ay oɗo génération mo jiiɗa ko ɓuri hewde ko ɓuri hewde mabɓe walla ko ɓuri hewde yimɓeɓe ɓe kutoraki hakkillaji mabɓe ɗum waɗi ko fotani ɓittinde jiya ene ɓittina ko fotani lorde jiya ene lora ko fotani tampinde jiya ene tampina waɗi noon ko yimɓeɓe kutoraki hakkillaji muɗumen ayi Allah tabaraka wa taala omo jangini neɗɗo sa tawi a hutoraki ɗeɗo gueɗe a hutoraki hakkille ma tan jibinantama ko wiyete yeebade so jibinanima yeebare noon yeebare nde sa renaki ene wawi hay haddema aljanna bo mi haalani noon haddema moƴƴere aduna Allah wi walaqad zarana li jahannama kathiran min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun Allah wi min kebbini e jeygol jahannama min kebbini hen yimɓe jinneji holko waɗi noon ko sabu emin mbaɗani ɓe ɓerɗe ɗe ɓe poti famirde ɓe cali famirde ɓerɗe ɗe emin mbaɗani ɓe eywa jiiɗe ɗe e poti yirude ɓe cali yirude jiiɗe ɗe emin mbaɗani ɓe nanɗe ɗe poti nanirde ko poti nande ɓe cali nanirde ɗen nanɗe ɗum waɗi Allah wi ɓeeɗo waɓeni ɓe hay daaba ɓuuri ɓe mbayi kono daabaji ni bal hay daabaji ɗi ɓuuri ɓe sabu neɗɗo wi neɗɗo ko haqqille sa hutoraki hakkille ma tan andu saaha daaba ɓuratama bom hande o noon sa yi bom hay leydi ndi no wayi ni caɗele ɗe e lorongo e tampere nde ko yimɓeɓe ɓe jaw hakkillaji mabɓe ɗi soit neɗɗo o ko leader o jogui kanko leader o heeɗi leader o koto makko so ceerno o heeɗi ceerno koto makko so guiɗo o heeɗi guiɗo koto makko so kala ko neɗɗo tan kala mo keɗotoɗa tan a heeɗakimo to poɗɗa heeɗademo keɗiramo koto makko walla to ma anda sa faami kalami ko ay sa heeɗima neɗɗo to mum walla to ma koye erreur daña ha so juumi e haala makko a famata an sa juumi ananɗema a famata ɗum waɗi heeɗo Allah heeɗo kala ko a heɗore heeɗo ɗum ɗo Allah wiya heeɗo ɗum keɗorɗa ɗum no poɗɗa heɗorade ɗum joni noon ko foɗɗa famde suwa ko neɗɗo wona e haalde aɗa foti heɗademo paama hen so tawi woni ka poɗɗo rentade dañano ndenturɗa so tawi woni ka poɗɗo wadde mbasa wadde ala e heɗorakima noon a heɗorakima hakkille ma walla ala aɗa yiya hunde nde jiitande ka poɗɗo dardirde ɗum hakkille ma so tawi woni a yi hen ko poɗɗa rentade ndentoɗa so tawi woni a yi hen ko poɗɗa abbade gabboɗa kono a dardirani ɗum hakkille ma won hunde wonde e gollede uliya ɓerne ma nde gona e miijorade ɗum haqqille so tawi woni a yi hen ko poɗɗa rentorade walla anani ndentoɗa so tawi woni a yi hen ko poɗɗa abbade walla anani gabboɗa kono a miijoraki ɗum hakkille ma ayi Allah wi oɗo neɗɗo mbaɗoni o way kono daabani bal hay daaba o bon ɓuuri
Allah wi ay ɓeeɗo ɓe tigi ngoni yeebiɓe gafilun neɗɗo noon so yettima ɗo tan neɗɗo so yettima ɗo tan hay gurdam makko ittata sabu ma won so renaki ma won dariɗo haala o abbo haala mum tawi haala ka nawatamo ko ha jahannam ma o yi neɗɗo ene golla o abbo golle mum taw golle ɗe fanimo ko jahannam ɗum noon ko wasde heɓorade hakkille e wasde darude hakkille e wasde miijorade hakkille wasde dal hutorade hakkille muɗum keɗotoɗa neɗɗo koto makko walla to ma jiyata neɗɗo koto makko walla to ma pamata neɗɗo koto makko walla to ma kono a famiranimo hakkille a famiranimo ɓerde ɗo a dardanimo hakkille a heɗorakimo hakkille ɗo noon hewɓe ko ɗo jani nimsaji kewɗi ko ɗo jibinte naata e hunde wonanema nimsa mawɗo tawi nde ponnoɗa falade nimsa ma hande o a falaki ɗum toon holɗum so tawi ko hunde nde keɗotoɗa tawi aɗa tottuno hakkille so tawi ko hunde nde jiyannoɗa taw aɗa tottuno hakkille so tawi ko hunde nde miijotoɗa taw a tottuno hakkille kono toon jeebiɗa ɗum teftiɗa belaɗe fittale ma ha jettiɗa hande wonanma nimsa tawi goɗɗumen c'est trop tard ɗum noon kadi yo yimɓe mbattu hakkillaji yo yimɓeɓe kadi jokkodiri andam madina yo yimɓe tinno ewa newodira yo yimɓe tinno jokkodiri andam kadi yo yimɓe timmuno newodira ay ko ceero yiiɗe man ko jaam tan wonande en guila e yeeyoɓe ha e commerce ha e fof tan yo yimɓe tinno newodira mon fof yo jogo goɗɗo o newuya mon fof yo jogo goɗɗo o hurum mon fof yo jogo goɗɗo o teddugal ceerno wi madina fof ko galle goto tigi a jarama no fewi ceerno Seydi Ba waktu takkusano ɓaɗima kono noon ko yettude Allah no fewi ko kalaɗo koko hunde simmude kono kadi ɗiɗo haalullaji foof ko pour wallide yimɓeɓe tan ɓuuri tengtude noon wonande yontaji ɗi to banggue neydi ndi ha eko nandi hen ceerno ɗon ndewamimi namdo machallah juɓɓudi ndi gandantuɗa wayno commission lelnama e wuuro teddugo Madina Gounass mboɗo sikki woni fanare nde ko wawde wallude yimɓeɓe e ruttindeɓe hanki wuuro ngo no wano ni nde wonno eɗen gandi wuuro ngo ko sunna saabu mi nani mawɓe ne mbiya ceerno Amadou Baro wino so madinaɓe tinnima seeɗa tan mbatta salmodirde e maleykaji e nder beddaji ɗi saabi ɗum ko sunna eko nandi hen bisimilla miɗen jiiɗi gartanade eyyi ɗum ne ɗum wona tumaranke e Madina Gounass ɗum wona ko woni tumaranke e Madina saabu wuuro ngo ceerno Seydi El Hadji Mouhamadou ibn Saïd nde o sincingo tan o waɗanigo ko wiyete nuqabaw en e rewintoɓe dendagal ko yahata e wuuro he so tawi woni koko wuuro ngo jaaɓi fa lillahi alhamdu so tawi woni ko wuuro ngo sali ɓe gartiranam ɓe kalnamo o waɗa feere o haɓa e muɗum ko zamanu yeehi ha ɓooyi ɗum yimɓeɓe jeebi ɗum e moƴƴere Allah aywa Allah kadi immitima tawno kono ceerno Abdoul Aziz ceerno wino tan o wi wuuro ngo o wi kala tan ko yonti o wi Allah heblat ɓe ena gollire ɗum gollire so gasi kadi wona gasi ɗumne kadi aywa e moƴƴere Allah wuuro ngo ɗo ngo yarata ɗo namdima ko way noon yo wat woni oɗo commission woni oɗo nuqaba o holɗum ɓe kamɓe ɓe garani waddude hay goto wona habde e hay goto wona luurde hay goto ko ɓiɓɓe ferɓe no goni no Madina ni tan ko ɓesguji fergo ɓolgu woni hen ko dariɓe tan ene lomti ɓeenugobaji ene lomti dental ngal eɓe lomti ceerno e wallodirde e mum ewa ko wuuro ngo jaaɓi e ko sali ko ɗum tan ɗum sattani ɗum noon mboɗo ɗamini tan kala jiɗɗo ceerno ene yiɗi Madina ko gonga e mum ene yiɗi ɗum mi sikku tan ene yiɗi ɗum wawata anje ɗum kono sa yi neɗɗo ene jogo hen caɗele tan o manki yidde Madina o manki yidde Madina ko Madina ko ene manki wojdemo kono kay ko Madina ko mo woƴƴi ɗum ene yiɗi Madina ene yiɗi Cheikh Siraji Dine ene yiɗi oɗo ceerno so yimɓe darima wiɓe kañum darani ko wallude ceerno e wallodirde e makko e wuuro he neɗɗo wawa yiide ɗum jogo hen ɓerɗe ɗiɗi eyyi ɗum ɗon ko ɗum tan ene jogui tan wuuro ngo wano eyyi ko no wuuro ngo wano ni noon ko ɗo ngo daɗɗiri aduna o foof eyyi to banggue gandal en ɓuurani yimɓe janggude yimɓe alhamdulillah en ɓuurani yimɓeɓe janggude en ɓuurani ɓe wonde diniyankoɓe en ɓuuraniɓe foof kono noon ko sunna o tan ɓurduɗen ko heddi ko sunna o daɗiɗen sunna o noon so tawi woni en dañi dariɓe ene ballodira e meɗen e siftinde en sunna o e darnade sunna e wuuro ngo ɗum ko enen foof poɗɗen ko nanggude hen mi sikki
ɗum kam sattani kadi ma wallinnedi sukaɓe ɓe ma wallide foof banggueji kala ɗo miijoɗa ma walli ɗum noon min ko ɗum kadi ko mboɗo ñaagui yimɓeɓe yoɓe tinno ɓe balla kala dariɗo banggue mo darori yidde wallude ceerno wallude wuuro ngo yimɓe foof ndendu ballamo yimɓe foof ndendu ballamo ɗum no eɗen ñaago Allah tan yo Allah yettin ɗum kadi ɗum ɗo ko yamirore Allah Allah wi waltakum minkum ummatun yaduna ila al-khayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhuna 'anil munkar yo won e moɗon dental ay o wi ko dental ummatun o wi yo won e mon dental ɓe ena nodda fewde e moƴƴere yamiroɓe ko moƴƴi haɗaɓe ko boni no wadde ko nuga ɓawen ete ngal ɗo dental na sallam waɗi ngal ceerno men Seydi El Hadji Mamadou Seydi waɗi ngal wadde noon dartade ngal dental e wuuro he ɗum ko waɗatano tan ko foti wonde tan yo yimɓe tinno tan mara ko ɓeydo ruttude hakkillaji ɗi hanki ono wala ko ruttude hakkillaji e hanki ono wano ni kadi golle men kadi lutten ɗum tan eyyi sabu ɗum wona ko ƴeegal ruttade ehade ha fawa golle maɗa e dow deftere Rasulullah sallam ɗum ko ha aduna firto ɗum kay ƴeegata ɗum ala wiide zamanu ari zamanu addiri ni yadani ɗum ɗo ala ɗum ko zamanu tawata ɗum wona kañum tawata zamanu ko zamanu kay wayini zamanu rutti e muɗum kono wona kañum kay wiite yo rutti e zamanu ngal gasala wonde eyyi kadi ko ɗum woni teddugal wuuro ngo gasi voilà ko ɗum waɗi eɗen ñaago Allah tan yo Allah rokku en tan fandinde ay ko ceerno duwoto ko yo Allah rokku en fandude e ndeɗo moƴƴere rokka en kadi fandinde ɗum yo Allah waɗan en so barke Allah ɗum ceerno Seydou Ba bisimilla waro ko jarama so wongo jiɗɗa ɓeyde kay eyyi ko eɗen gondiɗo e ceerno ko ɗum jinnomi arde joni yettude rafiqa mo wondiɗo e musidɗam kono noon ko maccuɗam noon eyyi ceerno Mouhamed Baba ɓi ceerno Mouhamed Siraji Tall kawam toon to Thilon minen gondini ceerno Amadou Ammar guila Madina ha ɗo minen gondiɗo kadi e oɗo daka alhamdulillah omon ɗo ceerno Mouhamed Baba wiyete kankone eɗen jaramo eɗen gondini kadi musidɗo ko almudo ko moƴƴo wiye Cheikh Oumar to Muñinto ko almudo ceerno moƴƴo nonne kadi guilan gimmiɗen ko enen gondi ha ɗo alhamdulillah omona caggal men ɗo ɗum foof ko hunde yettirtede Allah enen foof eɗen duwodira tan eɗen duwodira enen foof eɗen ñagodira duwaw min duwaw kono onne kadi emin ñaagui on duwaw allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim tigi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayagonas TV hettiyankoɓe radio Dakar FM en jetti ceerno men ceerno Bassirou o jarama no fewi e ɗiɗo konguɗi gandantuɗa o wawi haalande men ɗum yo Allah rokku men nande ɗum kono kadi naftorade ɗum en jetti kom no wirini dendagal bandiraɓe gandantuɗa ina tawtora yewtere nde jettor tengtun noon to banggue caméraman meɗen wonan men ɗon ko Amadou Tidiane Diallo o jarama no fewi arno yettinde yewtere nde ko musidɗo mo Ousmane Camara yadude ɗa ha Moussa Ba en dokkodiral ten sahaji goɗɗi Allah jarama on jarama sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njoke Ahmada